Kun ɗon yalti bandi sakkike ɓe ton, mi annda kon no piiɓe. Ngon junngo on no humi, himo waali ni ni. Si ko ɗiɗɗo mi tanjini, si mi hetti, mi ƴetta on bete mi naɓa mi dépensoya ɓe ñawndana lan ngon junngo ɗon. Yañu Bara. Jooni hiɗa ƴettude lan, hiɗa jiiɗitude lan. Yañu Bara, accu. Ko woni sabu fii yo mi gollu ɗen golle? Accu Yañu Bara. Ñande arnoɗaa ka wiiɗaa hiɗa faalaa golle, ɗa anndi ko waddunoɗen. Min kadi mi anndaa hari pataronjo on waɗirayno ni. Wonaa ya ƴet, min kadi mi anndaa no o waɗiray ni. Hi? Min kadi ko aanangol ma, ko ɗum waɗi si mi jonnu ma ɗen golle. Wala, ko mi waawi ko a yaw golla, mbuuɗi ma ɗin, e waɗay won neeru neeru haa hettaade, kono naa no hawjirɗaa ɗi. Hiɗa hawji. Eyo, ay naa mi nangay pataron on, mi waɗa mo loyru sariya ma ɗuma. Waɗu doya hetta mbuuɗi ma ɗin. Yo Yañu Bara. Min mi ɗa ya men mi nanan haala dey. Eyo. Mi anndi wonaa kanko walla yawaade, ko an walla yawaade. Min mi yawaaki ma dey. Ni o jonnino ma ɗin mbuuɗi, a ƴetti ɗi ni, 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 a ñaami. Hakkunde ma e Allah. Mi hettay mbuuɗi an. Hakkunde ma e Allah. No. Ko ɗum wiyanta lan tan? Min ɗa ɓurani lan 500 000. Feno mi yayno mi golle golle ɗen. A wiyano mi hittin gollugol golle ɗen. Ko fii no ya heɓu. Min miɗo heɓude ɓuri ɗin. A walla mi hetta mbuuɗi. Min miɗo heɓude ɓuri ɗin. Walla mi hetta mbuuɗi. Mi jonataama ko mi henndaaki, ko mi waaw ma innde ko ya habbo. Awa sariya wona yakkunde men. Ɓa mi hetta e mbuuɗi an. A yaw ka faa a wullitoɗaa. Mi yangoyo nge naange. Daroɗon lan wattugol lan min ko waɗugol lan oto bal. Ka faa. Ella alaa min noon huunde mi alaa wolde. Ko faalaɗaa o nodda Yañu Bara mi nootoyto. Gasi. Ko faalaɗaa o nodda. Ella alaa. May onon o welaa waɗande. Gasi. A welaa waɗande few. Min kadi en huuwondiray. Gasi. Tawi mi hettaani mbuuɗi an ɗi, en huuwondiray en naɓa haa. Ka faalaɗaa o nodda. Eyo. A sendataa miskiino e ɓawlere ɓernde. Gasi. Ka faalaɗaa o nodda. En huuwondiray. Mi nootoyto ma. Yañu Bara. Ella alaa. Miɗo waaw ma wallude ka heɓa. Ara ƴakkaa mi ka an. Min miɗo heɓude baaba ɗin sino tampi ko an. Ka faalaɗaa o nodda. Mi noototo ma. Wus. An kadi ari yawtanaa mi ɗan ndiyam. Mi yaha ka juulirde. Joɓite junngo maa ngo, yalta, gere ko taƴay on. Yo. Safe hiɗon ƴetti hoore mon waɗi, on alaa hakkille, on ƴetti hoore mon waɗi na'i ko, na'i. Sinaa ɗum, mi yewtike on, mi yewtitike on. Si mo yalti ko e o aduna on ti waɗay toy. Ene, ko honno gerduɗa an han o junngo ma? Ngo ngo heɓi o masiibo ɗo. Yo. Baaba ya wi'i lan ngo ngo déplacé. Ɓe ɓoosu ɓen ɓe wi'i ngo déplacé. Ko honɗum waɗi ngo junngo ma? Ko bandiijo on tippiran kon ko junngo baabi. Ko ɗum ɗum waɗi. Min kay na. Acci hakke, acci hakke. Jaaja ma, ƴiiƴam maaɗa, neene gooto, baaba gooto. Bandi ara, kanko o ronka daraade, o wutta faa be heɓon faabo, o doga o acca ma ɗon. Ɓaade o arti o innuno lan wari mo yehi ɗaɓɓugol faabo, kono hari o yaha o ɗaɓɓa faabo, si on hirseno non o tawi daande nde. On faabo ko honɗum nafayno yo ɓe? Baabi, o dogu tun o anndi hari o wuli ko ɗum non waɗi. Ene, on ko honɗum e mum tawi on? On bonnu mo, on yennu mo, kaa ko honɗum on? Fus, fus de baabi menen men waɗaali. Ma to tawi men ni meɗen jooɗi, meɗen kontude mbuuɗi jaaja no wolde fii ko men soodata ko. Fii yen addu defen ko suudu non, o ari o tawi men ɗo no jatti non mbuuɗi non, o piilan non. Jaaja dogi non kan. Lawla de. Si o wareno ɗo min ko honɗum mi wowlay? Si o baaya no mari hakkil. Kanko miñan makko dare, hay si ɓe warayno on ɗon, hay si ɓe hirsayno on ɗon, haa ki ƴakka njaare. Himo duwano daraade ɗon, haa o annda ko honɗum yaltata. Himo doga, o acca ɗon, o yaha. Min nden ñande ɓaa mi yi'ii ma, mi tawi alaa ko mi wowlata. Ɓaa fitiro on heewi, armay nga. Woni non ngo junngo ma tambo ngo moƴƴa, tambo ngo moƴƴa. Ko woni jaaja ma o alaa hakkil. Mi yewtoto ma, mi yewtito, si o yalti, ay ardir ñaam. A yii siga ɗum ɗon no waɗi non. Nde o darino ɗon, o wutti faabe. Aaden gooto, o hulayno doga. Ko waccu ma ɗon, ko kanko waɗi piiji ɗin fof. Tambingo moƴƴa, tambingo moƴƴa, tambo moƴƴa. May ñande o a aray ɗo ɓe ɓoosana ma. Teli Baylo ɗo imo waawi ɓoosude moƴƴa. Kumba Tenen hino waawi ɓoosude. Sira Baylo hino waawi ɓoosude. Ɓe fof maɓɓe ɓe ɓoosante ɗo. Si weeti, an e jaaja ma on immoto ara on ɓoosana, waɗana ma gobi, ma ɗum nebbankaare. Safe, a feƴƴi, mbay mbay, tammo ɗum moƴƴa, si a yeƴii ngo muusete goy. No, mi waɗa doy, may mi waɗira doy. Ko woni si o yalti, si o yalti, suɓee ko yawoton ɗon. Suɓee ɓe yeeyoton ɓe, mi wowliino kadi, mi wowliino. Awa. Waɗi dey an kadi de ɗumanni ngo junngo ma trop. Accitu ngo. Aɗa anga mema ngo tun. Daro, daro no ɗumanno ɗon. Ma ɗum nayi ɗin ɗi naate nder ga ɗi bonna fof a waɗa nder. Min ma accitu junngo ma ngon ka. A nani ko ɓe wawa haalan ma ko nda memude ɗum toko toko noɗa. An ɗum kadi ɗum no waɗi dey. Yaari ɗo ɗo jeje jeje no hanne ɗuma. Abboɗalan ɗon nan. Abboɗalan ɗon nan. Won ɗum waɗi waɗu ngo junngo ari. Wonno ɓe wujuno nebban gobiɗa. Waɗi ɗuma. Dari. Ari. Ɓe waɗano gobi on. Memu junngo makko ngon de. Ɓe waɗuno gobi on. Kaare on ɓe waɗi, kaare on mi ɓe wuja. Ari miɗo yaltude go e min on. Jooni yahe ɗumanno ɗon. Ndaara ɓaay e abbola ngey. O ɗo yo yaw wallinamo ko gatunɗa. Hino ko waalotoɗa ndaɗɗu makko on no ɗon. Yaa ndaɗɗa ɗon o waalo ɗon. Yaa abbolan. Ko yo accitu junngo makko. Abbo mi yewtoma. Hiɗa anndi o ko wonɗo yeeyde ɗo. Ɗum ɗo ɗumannike ñolay woni. Hi? Ɗum ɗo si walti ɗo waltitike ɗo ñolay hino buubudiwoy koye koye fuɗɗike weewde e hoore mum. Yaa rondoɗa pileeti wanga yalta yaa yeeyoya ko maakiti ndaaren. Si ɗum ɗon bete yeeyni ɗumannoto. Ɗum ɗon bete si marsay. Hara ɗum ɗon kadi perdaari ɗo. Baabe. Hey kan, Allah waɗi ngo junngo ma, ngo tappi tun ko hawrini. Habbola mi aray jooni mi addora kaatino ɗo, mi ɗabba ngo kadi. Baabe. Yawrondoɗa pileeti wanga waɗa. Baabe, min mi wata yaade mi yaa mi yeeyoya ɗon. Ɗon sudi tigiri miñan an no nawni. Nene gooto an on no nawni, min mi rondo plateau mi yaa mi yeeyoya. I jemma on fof o ɗaanotaako. Min na anndi min kono mi gerdirta mo jemma on fof. Onon kan hara ɗon waali, hara ɗon ɗaani. Innon lan kadi mi yaltu kadi mi yaa mi yeeyoya. Jooni non ko mbo occupatoo e makko ɗo si mi yalti mi yii mi yeeyoyi. Taw min yanyu bara hannde ko honɗum mi waɗata? Honɗum ko mbo occupatoo non? Mi yewtike ma haa mi feeti. A alaa mi jentaade, a alaa mi faamu. Ummaakiti ɗon ko yo bonu ɗon. Hi? Min yaw si mi iwti juma on jooni mi arti, mi kippay o. Nane non de. Yehe. Nane non de. Jooni non so on iwti non juma non jooni. Hi? So on iwti juma, onon no anndi ko yaaton juma ɗo yon artude. On ɗum waɗata mo ɗo. Hi? Onon tigiri ɗon anndi si juma gaynaama kadi juuleede kadi ko ɗon kadi wonton kadi waɗon ɗon kadi du'a. Haa tuma goo ko siko. So on gayni julde 16 heures non yewtiton ɗo, min nawa yaccude o ɗo ɗum ɗo. Si mo faalaama ñaamde maa mo faalaama goɗɗum baabe mi waawata nani. A yeeyoyta ɗum o. Baabe mi waawata. A waɗata ko mi wii ma ko. Nan dankaade mi. Miɗa anndi mi soofinte si a accaari. Baabe nan dankaade. Awa min kadi yo mi ar mi tawa a waɗaari ko mi wii ma ko. Ɓaa o ko boobo ni. O waata jooɗaade ɗo. Mi wii ma miɗo arde mi kippay mo jooni. Maa ɗum a wiyay ngo junngo ko helungo ni. Maa ɗum ko Ana min mi waawata. Mi waawata. Bes mi waawata. Yawto, a yii ko jaaja ma woni gerde kon ka. Sikku a yii. Yawto, yaye joɗɗo to miɗo arde. Min huwwondire ɓaa miɗo yewtaade mo ko nanata o alaa nan. Yawto ñiiri no ɗon ƴetto ñaamo to miɗo arde. Baya si a accaari, miɗo huli hakkunde men, hakkunde mi Allah. La ilaha Muhammadu Rasulullah. Bintu. Jaaraama baaba. Ɗay jam. Ɗi den ɗo. Ɓayɗa jinda e naange ɓe. A hayfude? A yettude Allah buy nan. Ɗa jindu e nge naange nani? Awa, awa, ella. Baaba e maagoy. Ɓe jam, ɓe jam. Jaaja maagoy baaya. Moy jam. Ari miɗo faanno yawde to. Ba Allah waɗi en fotti ɗo. Naam. Mi yewti ko fii baaba en ma. Hiɗa anndi ka hoɗo ɗo. Naam. Ƴawride e jolde ari ko min e bem. Min o mo suƴƴa ko min e bem ma pooɗidi bila. Fus alaa ko min sellude. Kono e nde o ari ka an ɗo, ani tun golle seytaane. Min sonki ɗo seeɗa tun, ni ni himo taƴila. Ni ni hay fuure an on o yiɗa hiide ka waali. Yo hiw mboddi wata o hiƴa. Kono ko fiyonno. Seytaane tun. Yo non ko mi faala. Ko a yaw yewtanoɗaa mi mo. Ɓay no gasa onon so yewtii mo o faamay. Min ɗo mi alanaa mo seytaane. Puy. Nani? Aw. Haray ko affaire mum e wanno ɗo woni sottiraali men. Kanko o ƴettiri ɗum ɓernde waɗi seytaane wi njani. E kadi ko mari ko mi yewte. Ɗo wonɗaa ɗo a sella. Accu haylagol ɗo e ley ngee naange nani, moƴƴanaa junngo on, anndi ni ni ɗaɗi ɗin, haray no ɗum manni, si a jinndii, junngo ngon ɓuutay. Nani? Awa. Haray ko yaw ka ɓooso ɓen ɓooson, ɗaɓɓon o nebbam malanga, wujon, haa ngo loppoo pat, wonaa ka ɗowdi, nani? Awa, awa. Iin, ta jinndu ka naange, yaw ɗuwoyɗaa. Nani? Awa, awa, iin, yaw. Jooni mi haalnay baaba en non, nani? Problème alaa. Jooni mi yottinanay ɓe fof. Awa, ɗay doy nani? Awa. Albarka. On jaaraama buy. So ɗum ɗo hay koyɗe an ɗe wattiram. Si wonaa ɗum, wonaa an helayno. Miijiiɗo si heɓay hiraande, junngo mum huɓi. E? Ɗo no satti. Allah reeno nani, waɗa doy ngay kanoɗaa, ta ukko ɗon kadi, ɗuman honno. Goya kadi ɗumanno. En jooni. Jaaraama, ɗum welti. Awa, awa, si Allah jaɓi. Yo, on jaaraama. Ɓee ɗoo no moƴƴi. Ndaaru yeru ko mi lawƴani ɓe kon fof. Mi fittani ɓe suudu, mi mowlani ɓe. Ay, mi huttanaani ɓe hannde. Kono ndaari mbuuɗu ko ɓe jonni lan kon. Ye, woɓɓe goo no moƴƴi. Ɗoo non ko mi waɗata. Ɓay ko mi iwayno ko suudu miñan an ni paɗe makko ɗe no taƴi. Mi yaha mi sonna mo ɗoo paɗe. Mi soodoya maaro. Est-ce que kilo 5? Mi sooda basalle e nebbam e maaji. Mi nama ko suudu henndu kadi baaba en weltoto. Ɓay bin, ɓe mi yaltayno, ɓe waɗanno lan duwa. Daga ko ɓe nokka kon. Duwa, mawɗo ma no woni nde duwa fannu mala. Min jiɗi ɗon nokku. Hannde hannde, ndaar ɗo. Ko mi weltata ɗo, baaba en an duwa min la moƴƴa, mi ari, mi fotti e ɓee ɗo. Ɓe jonni lan ɗi ɗo. Woy, mi yaha ko kuuɗe. On jaaraama. Mala to. Immi ɓeya jooɗo, immo. Non, mi alaa soraade quoi. Bàyyi mo alay. Baabe ñamo. Aw jooɗo din. Baabe, on jooɗtaako jooɗe ɗo. Ay. Wonɓe. On jaaraama. Eh? Na alaa toon. Eyi. E mi wona ɓe wona ko jula. Doole ɗo. Ɗay jang. Doole ɗo ba. Awa. Wone ɗo. Non, wone ɗo, wone ɗo. Ɗum ko fota yimɓirna ko mon. Awa. Ko ko mi aran ɗo. Geddi suudu. Goddo suudu. Jooɗo ba. Jooɗo, jooɗo. Awa, mi yewtuno fii mum hankin. Wii mi naɓayno ile le 6. Kono feere nden fayda ɗumannaaki heɓaaki taw. Yo ɓe muñño lan kadi yandi. Non, et pourtant, min kalle ko ɗum woni min lan, na 8 ans quoi. Saga mi wata yo ɗo. Parce que gan kadi ko ɗum woni mo noddi on wala mo décroche ɓe. Mi yewtu ɗon on noddaali mo. Ça fait 2 mois comme ça on yoɓaali. Et pourtant, mon ni lan si mi ari ɗo, tan mi yoɓa buɗɗin quoi. Faami, kono mi torike ma, mi jeejii ma. Yaw yewtono ɗo alan koto ma yo muñño lan awa haa faɓɓi janngo. Mi ñawlii mo lebbi ɗiɗi. Hannde koye nduɗo wonata tati, mi nattay. Ni ta e noddugol noon ni. Et pourtant, parce que mon ni lan so wata yoɓugol noon, aray mo préféré e ferme suudu ndun quoi. Parce que ça fait 2 mois ni e goɗɗum ka. Wayyo, a yii min kadi ɓe Way, ko noon tigi le. O yewtanno goy ñande mi o arno ɗo men sonki moƴƴa noon o arno o sonki ɗo. Mino metti kadi ko min joganiimo mo. Kono fii Allah, muññee lan, a yii ha fewndo o saa'i ɗo ɓe hino ɗo ko ɓiɓɓe an ɗiɗo ni. Neene ɓe waalinoke maayi, ɓe hay ko men ñaama ɗo ni ko karaami woni heɓirde. Yewtono lan koto ma an kadi walla men fii Allah yo muññano lan haa ndu lewru ɗo maaya mi ndaara. Fii lebbi tati haray woni lebbi tati mi yoɓay yandi. Fii Allah. Onon tigi ɗon anndi ka, on haldi. Donc miiji ɗon ko wonɗo ara fof so yoɓata. O woyo miɗo mi ko angal woni lan waɗude ɗi piiji fof. Ko angal miɗo mari fawteteeɓe. Hannde piiji ɗin fof ko min na onon. Fof no mari fawtete. Yandi he ndaara. O yii ɗum ɗo fof, onon tigi ɗon anndani hoore mon kam. Voilà, ɗon jooni noon 2 mois. Ɗon faala wonde ɗo hara ko on ɗo ɗon yoɓata. O woye muññe. On no faalira. Mi faala ya jeejanan ko to ma yo habbolan haa ɗum lewru. Lan haa mi ronki. Onon kadi ko anndi mo noddi on haa mo ronki on alaa mo décrochude ga. Non tigi. Voilà. Ɗon jooni noon. Yandi wata soku, wata soku. Ɗo jooni. Muñño, muñño, fii Allah muñño. Fii Allah muññe, tan soku. Mi yoɓay. Ko kanko, min kadi ko o yii ɗo ni, ni kanko ɓurɗan noddude ɗo ni souvent. Mo noddi en on alaa mo décrochude. Fii Allah ko to mo ngin ɗon yo ɓe muñño. Haa oɗo mois ma en naɓay. Si oɗo mois ma mi yoɓay few. So wata yoɓugol ara e mawɓe ɗo wawi welde so ɗum min ndaara. Woto waɗu. Parce que ça fait 2 mois, ko troisième mois woni wadde mawɓe. Ara yawri ko bappa ma yo ɓe walla mi yoɓa ɗum. Harayno ɗum ɗo ɓuttino. Bappa ma en ɓe salori fii ɓe sali. A yinon ko ɗum ɗo mi huluno. Yandi muññe. Yaw jeejana lammo yandi. Yandi. Anndi ko min mi faala. Hannde marsi ala few. Walla ibi weeɗo. Min ɗo mi marsinaali. An kadi ɗa anndi an kadi ko marsinɗaa ko. 2000 francs marsina. Jooni ko mi faala, an yaari gorko laaɗo. Min mi jaarata, min mi daari. Nani? Ni hara monaaki non. O soodala mo. Eyi ka. Fotten ley ga. Wowɗen ɗon fotti. Yaara ɗon habboɗaa lan. Sa woni a yiyaa lan. Min kadi si mi ari mi yiyaa lan, mi habboto ma ɗon. Gootiden ko suudu. Wota yaw ɓaawande. Wota yaw ɓaawande. Goɗɗo kadi si noddiima kadi hara, hara ko ɗum. Wota yaw de. Yaw. En jooni. Awa, en jooni. Awa. Wota yaw ɓaawande. Et puis kadi si goɗɗo faalaama leemu no wota jonnu mo laɓ. An lesan, an ɗuma taƴƴo, taƴan hoore ma jonna mo, a nani? An kam kon ton la ya. A yaari de Allah, da kadi min kadi yaami daari, a nani? Allah ti marsi, yaw. Yaw no, en jooni. Hay so neeɓa de, a nani? Awa, en jooni. Awa, en jooni. Leemun na, leemun na wel. Ndiyan on, ndiyan on, ndiyan e biscuit fof no ga. Na? Ndiyan on no ɗo, biscuit no ɗo, bonbon no ɗo, fof no ɗo. Oya mi yaw, on yaari ɓuri on. Ko yehi gorgo mi yalti. Ko yehi go, min kam mi sooda e woni. A waɗe yeña yalti. Waɗe jo. Ɓe nan ndiyam men kuuɓa. Awa ƴette ɓuri mo ɗi. Onon tigi ɗon anndi ni courant alaa. Ko ni une semaine courant alaa. Awa jooni ƴette ɓuri mo ɗi min mi mbiya. Faala ɓe men ɓen ɗon ɓe soode. Ɗon faala noon kadi ndiyam ɗam kadi. Ma ɗum ƴetton mbiya. Ko ɓurani on wo quoi. E, min ni. Acce, acce, acce tan, mi lam haala ma lanndaaɗo. A waɗi min ñokka. Arɗire telen tan. Wonde ka cantine woni ɗo. Onon o yiilan dan yeeya ɗo, ɗon lanndani kam kadi ko carte ɗon, yo no na carte ɗon. Inni mi ar. Mi lanndaraaki ɗum ɗo fii am e yimɓe. On ɗum faala ɗon mi yaha. Anndi min nan yeeyude. Nan yeeyude koy. Ko ɗum ɗo mi yalti yeeyude. Mi yiɗa haala. Ɓay woɓɓe gono toon, si ɓe ukkiima, si ɓe ukkiima haala, a yalti ɗum ko kata quoi. Woɓɓe gono toon ko kataɓe. Donc faalo lan kon haala nde haala noon la. Maɗum so ko buuɗi mon ni faalo, mi mema liggoy. Ina ɗi ɗo. Ko buuɗi mon ni faalo jatto ɗum kadi. Min kadi ko ɗum yaraani ndiyam on. Awa ino ɗo watte ndiyam. Jooni min na ɗum ɗo fof mi faala. Mi faalaaka yeeyi. Awa. Ɗum ko fiyo no moƴƴira woni e. Banndiraawo, eɗa wawi lan jonde numéro ma o? Min, mi jonna ma numéro am. Ndaari no wayyata. Ndaari no wayyata. Min ɗon waaw ma jonnugol numéro am o. No, awa hannde kadi mi anndaa, awa hannde kadi konko mi wowli innde mum min. Min ɗon waaw ma jonnugol numéro am. Aye ɗen cappe ma. Hi, boy geejo. Hi. Awa mi jonnata numéro am on ko condition gooto mi jonnata ma numéro am. Wota yenna min kadi ko.